Wal mazari'i, dambugal fii zakka remuruuji ɗin e dimɗe ɗen e ko nanndi e muuɗum. Toɓɓere ka wonɗen ɗon hannde ko azzakatu fil ardil kharajiyya. Ko zakka leydi ndi tawata hino waɗɗii e muuɗum yoɓugol duuti. Tawa leydi ndin indi gollireede, kono ko yalti e mayri kon duuti no fawii remuɗo e mayri on. Ko ɗum ɗo wonɗen yewtude ɗo de, e ngal dambugal ɗo hannde, karamokoojo wonen yewtude. O wi'i, "Tanqasimul ardu ila," o wi'i, leydi ndin hino sennditii ka wonaa golleede ɗon, ka remetee ɗon, ka wonaa faggiteede ɗon, faadi e awwalan, aranun ɗum, ushuriya. Ko leydi ushuriyankoori. Ko woni ndin leydi ushuriyankoori? Ko leydi ndi tawata zakka on ko sappaɓal mum ngal woni ko waɗɗii. Sappaɓal ngal no waɗɗii e ndin ɗon leydi si remaama ɗon. O wi'i, "Wa hiya al ardu allati aslama ahluha alayha taw'an." O wi'i ko woni ndin leydi ushuriya. Anndi ushuriya on ko tawaandi kadi ka kharajiya. Ko ɗum sennditaa ɗiɗi. O wi'i ko ndin leydi ndi tawata yimɓe mum ɓe jebbilike, ɓe silmi e hoore sago maɓɓe. Ɓe yiɗi, ɓe silmi, ina forcé ɓe silmiri. Lislaamu on yottike e maɓɓe. Ɓe anndi Lislaamu on ari, ɓe humpitaama fii mum, ɓe inna awa men jaɓi, men nani, men jaɓi, menen men jaɓi ɗo, naawo haa aron piiren ma goɗɗum ɗo. Ko ndin ɗon leydi wiyetee leydi al ushuriya. Maa ɗum, aw futihat unwatan wa qussimat bayna al fatihin. Maa ɗum leydi ndin ko yimɓe mayri on, Lislaamu on yotti e maɓɓe, ɓe nani fii muuɗum, ɓe inna, "Menen men sali, min alaa jaɓude." Ɓe darto, tawa ko ɓe julɓe ɓen e maɓɓe haɓa, ɗum woni udditiraandi doole. Ndi senndee non hakkunde uddituɓe ɓen jooni. Jooni yahuɓe udditi ndin leydi ɗon, leydi ɓe anndi ɓe udditaama e doole e juuɗe maɓɓe. Hannde kadi ndi senndaama non hakkunde uddituɓe ɓen, yahuɓe ɓen waɗi fatuhu on. Ɓay eɗen anndi no jeyaa e jewle ko senndantenoo, ko wiyetee kon, ko heɓi kon ka konu hoyri ton, ɗen senndangol yahuɓe ɓen waɗoy jihaadi ndin. Jooni non senndee hakkunde maɓɓe, ɓe inni mo kala geɓum maa kon ko ɗum ɗo, ko o terrain ɗo, maa ko o parcelle ɗiɗi, maa tati, maa hectare, maa ko nanndi e mum. Jooni an ko an jeyi ɗo, ko on ɗon gollata ɗon, ko leydi ka golletee jooni, masalan. Awillati ahyaha al muslimun, maa ndin leydi ndi tawata ko julɓe ɓen wurniti ndi. On Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakin non, "Man ahya al arda al maytata, aw man ahya ardan maytatan," e toɓɓe ɗe jannguɗen ɗen ɓaawo, wondema ko remaa kon, ko ittante zakka, ko remaa kon ko sappaɓal. Jooni non, kono ko noon leyɗe, jooni ko ɓe waɗi si ɓe artande ɗum ɗo, na fillinnagol tun ngol alaa nafoore. Ko hollugol wondema awa no woodi leyɗe goo ɗe tawata ɗum ɗo no fawi ɗum, ɗum ɗo kadi no fawi ɗum, jooni non si ɗin ɗiɗi hawtitii ko honno warretee fii muuɗum. Maa no woodi leydi goo ndi tawata hinaa sappaɓal ngal, en janngiino ɗum ɗon ɓaawo façon yannganagol ko remaa ton kon. Ɗoo ko façon leydi ka remetee ɗon, ndii ɗoo leydi ɗum ɗoo si remaama e mayri haray ko zakka on no waɗɗirnoo sappaɓal e ko luttunoo ko sifa leydi luttundi ndin ko sappaɓal ngal nii. Jooni non anndi eɗen janngi ko remaa kon ko sappaɓal, kono ko e leydi on ndi remaa haray en janngaali fii ɗum ɗon. Jooni ko ɗum ɗon non wonɗen janngude fii mum ɗoo, si ko e ndii leydi ɗoo remaa sappaɓal ko yalti ɗon kon ko honno? Bi maanaa ko honno leydi ndin jeyraa? Ɓay leydi ndin no mari geɓe buy, woodi ka tawata ko oo ɗoo no jeyi, maa o luɓi, maa o ɗumanni, maa o ko nanndi e mum, maa o luwina. Ɗin ɗon fof no woodi. Ko o luɓi, e ko o luwina, e ko o jeyi, e ko tawata o luwina kon ko yo yoɓu. Ko o luɓi kon, ko o luɓi o gollay o yoɓataa. Ko o jeyani hoore makko kon o gollay o yoɓataa. Ko ndin leydi ɗon woni senndirande. Jooni o wi ndii ɗoo leydi wiyeteende ushuriya ko sappaɓal ngal. Sappaɓal ngal woni ko On tigi ittata. Ithnayn, wa kharajiya. E leydi kharajiyankoori. Ko on wiyetee leydi kharajiyankoori, ko leydi ndi duuti fawii. Tawa duuti no fawii ndin ɗon leydi. Yani ko wiyetee duuti ka? Eh? Ɓenna wo ɓeyna ɗum jooni ga impôt. E Pulaar meɗen to wowɗe wiide on ɗum duuti. Tawa ko yoɓanteendi goɗɗum. Wa hiya al ardu allati futihat anwatan. Ko ndin woni leydi tawa ndi ko udditiraandi doole ɗo, wonaa yimɓe mayri on jebbilaaki tun, ɓe udditaa, ɓe accidaa e mayri. Ndi araninɗaa ko ɗum ɓe accidaa e mum, ɓe gollande hoore mayri. Ndi ɗo ko udditaandi e hoore doole, e wa turikat fi aydi ahliha. Kono ndi udditaama e hoore doole, wonno jooni uddituɓe ɓen ko kamɓe jeyi ndi. Jooni noon kono ndi acce e juuɗe gerdaaɓe haa foolaa ɓen, leydi maɓɓe ndin, julɓe ɓen jeyi ndi hannde kadi. Jooni ndi acce e juuɗe maɓɓe, ndi ɓe wi'e, "Awa gollu ɗo, min acci golle ɗo." Kono noon ko golloton ɗon kon ko nadira kharajin ma'lumin. No ko yerondiri, no ton e ko yalti ton, ko tata ko tel, ɗum ɗon ko halda fotta wo, julɓe ɓen hetti leydi ndin, ɓe udditi ndi e hoore doole. Jooni noon ɓe inna, "Awa jooni so on golli ɗo, en senda e pecce tati. Ko onon jeyi pecce ɗiɗi, menen golluɓe ɓen, menen julɓe ɓen jeyi, julɓe ɓen fof hawti jeyi feccere." Maa ɗum o wayi ko pecce ɗiɗi, ko feccere mum, feccere julɓe ɓen. Galan ni, haldaama ko halda fotta o ɗum ɗon, sariya wallina ɗum ɗo wi leydi, e kala e imaamu kala eno udditir noon, eno yaarta noon, ndin ɗo wiyetee leydi kharajiya. Bi maana ko yalti e mayri kon, jooni toon taho ko wiyetee duuti. O wi, "Wa zakatu, zakka on kama tajibu fi ardi al ushri," kono tawiri noon no waɗɗo ka leydi tawndi ko sappa ɓanngal e ko yalti ɗon kon etante, tajibu kadhalika fi ardi al kharajiya, ko on ɗon kadi zakka on no waɗɗo e ndin leydi ndi tata no mari yoɓaneede duuti. Ida aslama ahluha, si tawi yimɓe mayri on silmi, aw ishtaraha al muslimu, ma ɗum julɗo soodindi e junngo goɗɗo goɓe. Fa yajtami'u fiha al ushru wal kharaji, o wi hawtitay ɗon non hannde kadi, moftay ɗon piiji ɗiɗi. Sappaɓal ko duwa itteede kon ka zakka, ɗum ɗon no ton, e hoore kadi ko yalti e mayri kon, duuti mayri on kadi ko yoɓetee ɗum. Jooni noon, o wi, "Wala yamna'u ahaduhuma wujubal akhar." O wi, wiigol jooni ɓa wittanay zakka on sappa ɓanngal, ko yalti e mayri kon, ɗum ɗon haɗata wiide ma duuti ko halda kon fotta kadi o yoɓay, ɗum ɗon kadi hawata hadde ɗum ɗa. Duuti ɗin kadi fii o ittanay ɗum, ɗum ɗon kadi haɗata sappa ɓanngal kadi iwa ka zakka. Idan, ko ɗum waɗi, jooni ko honno o warrata ɗo? Si tawi woni o remi, o heɓi toon debeere 100 masalan, tawi ko halda kon duuti ɗin ko debeere jelu, ko debeere 50, jooni noon tawi o debeere 50 luttu ɗum, ko e ɗum ɗon o ittay debeere 50 duuti on, o wallina ɗa. Ɗum ɗum woni ko haldiɗa fotta kon, ko ɗum o ittata. O jooni noon debeere 50 luttu ɗum, ɗum ko ɗon noon o kontata, o eta. Kala ka o eti jeenayi, sappa ɓum kun ko kun woni sappa ɓal zakka on ko jonnete kon miskin ɓen ko ɓe jeyi kon. O wi, qala Ibnul Munzir, Ibnul Munzir o ɗo maaki, wa huwa qawlu aktharul ulama'i, ɗum woni konngol ɓurɓe ɗuuɗde karamokooɓe ɓen. Wa mimman qala bihi, no jeyaa e ɓen wi'uɓe ngol ɗon konngol, wondema gootum e majji haɗata hakkotaako ɗiya, Umar ibn Abdul Aziz, wa Rabi'ata, wa Zuhri, wa Yahya al-Ansari, wa Malik, wal Awza'i, wal Hasan ibn Salih, wa ibn Abi Layla, wal Laythi, wa ibn al-Mubarak, wa Ahmad, wa Ishaq, wa Abu Ubayd, wa Dawud al-Zahiri. Ɓee ɗoo fof ko yaari wondema ɗii ɗoo ɗiɗi noon, si ɗi waɗɗike e leydi ndin, ɓay ko haraaji, ko mandi duuti, mandi impôt, jooni o sennday, o itta ko o duuti ko fayii mo kon, o yiltoo kadi o ittana ko lutti ko o ruttiri kon sappa mbal mum ngal. O wi'i, "Wastadallu ala dhalik bil kitabi wa sunna wal ma'qul, ay al qiyas." Ɓe dallinori ɗum ɗon ko ari kon, ko joli kon ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, e ko eɓɓiraa kon haqqille ɗen, tawi no yaadi e ƴi'e ɗen. Tawi ko eɓɓiraa haqqille ɗen kon, haqqille ɗen gollintaake kañum tun, Kono si wiyama qiyas ko eɓɓugol ngol e sariya on, e Alqur'ana on, ma ɗum e sunna on. Ɓe dallino ɗum, ɓe wi, "Ammal kitabu," ka deftere Allah, ka Alqur'ana, fa qawluhu ta'ala, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard." O wi, haray eɓɓugol ngol ko Allah tawɗo o wi ko, yewti en kon, o wi ko onon yo gomɗinɓe, o noddi gomɗinɓe ɓen, o wi nafke immorde laaɓuɗi ko faggitotoɗon kon, e kon ko min yaltinani on ka leydi. Kharajiya woni akhrajna lakum, ko min yaltinani on kon ka leydi. Ɗum ɗon ko dalil. O wi, "Fa awjaba al infaq min al ardi mutlaqan." O wi ɗum ɗon aya on holli ɗo, ino waɗɗi e kala ko yalti ka leydi, none no yaltiri wo, haray no waɗɗi ittugol zakka e muɗum nafka ton, yani ko werliti, ko tongiraka goɗɗum. Wiigo siko ndiɗo leydi ma siko ndiɗo. Sawa'un kanat al ardu kharajiya am ushuriya. Foti leydi ndin ko leydi kharajiyankori ma ko sappa ɓiyankori. Sappa ɓiyankori ndin tawata ndin ɗon, ndi duuti jokka ɗum, ma ndi tawata duuti ɗin no jokki ɗum. Wa amma sunnatu fa qawluhu alayhi salatu wassalam, ka sunna dalil mum on ko maako nelaɗo ɓe jam e kisi woni e muɗum, fima saqati sama'u ushur, no e kon ko kammu ngu yarni sappa ɓangal. Ɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ay, ɓe sennindirali wiigol ko ndiɗo, ma ko ndiɗo leydi, ko ɓe maayi ko tata ko kammu ngu yarni ko, ko sappa ɓangal woni ko waɗɗi e muɗum. O wi, "Wa amun," ɗum ɗon no huuɓiti e kala leydi, ko tata ko kammu ngu yarni. Yatanawalu ushuriya wal kharajiya. Ɗum ɗon ƴettay ka leydi ndi woni ko rema kon, ko yalti e mayri kon, ko leydi kharajiyankori ma ko sappa ɓiyankori. Yani ko leydi ndi duuti fawi ma ko ndi duuti fawaki e mum. Wa amma al maqul, amma ko ƴetta kon ka qiyas, ka eɓɓugol, ka haqqille, fa li anna zakata wal kharaja haqqani bi sababayni mukhtalifayni li mustahiqin, falam yamna ahaduhuma al akhar. O wi ɗo, ndarama zakka on, e kharaju on, impôt on, ma ɗum duuti ɗin, ko haqqeji ɗiɗi. Ɗum ɗa ko haqqe mo Allah waɗi, ɗum ɗa ko haqqe halda fotta hakkunde jama on. Ɓe halde ɓe fotti ko ɗum ɗo duuti ɗi yoɓete. O wi sabu piiji ɗiɗi sertuɗi. Zakka on, ɗum ɗon ko Allah farli, ko dewal. Duuti ɗin, ɗum ɗon ko halda ɗum fotta a wallina. Kono ɗi fof ɓayi haldama fottama, al muslimuna ala shurutihim. Julɓe ɓen no e sartiji ko ɓe sartini kon koye ɗum ɗon ɓe yaata. Donc, ɗum on non ɗum ɗo kadi ko sertuɗi li mustahiqina, wonande yimɓe kadi, yani, handuɓe mum. Joni zakka on ko miskinɓe ɓen jonnete. Duuti ɗin ko du'a ɓe julɓe ɓen fof hawti kon ko wiya ɗon, so tawi ko julɓe ɓen fof hawti leydi ndi. So tawi kadi ko laamu ngun to jeeyi ma ko goɗɗum o, ko laamu ngu wona jonnede. Ko laamu ngu jeeyi kon non kadi haray ko yimɓe leydi ndin fof woni ko jeeyi. Hay hunde ma, o wi wonde ma hay hunde ɗin ɗon piiji ɗiɗi haɗata ɗum. Duuti ɗin wata ko sakkade zakka on itte, zakka on wata sakkade duuti ɗin yo itte. Ko ɓe fof mum yalta. Kama law qatala al muhrimu saydan mamlukan. O addi ɗo misal qiyas, eɓɓugol ka, ko wiya kon eɓɓugol. Si tawi joni goɗɗo waɗɗo ihram, watti ɗo conci ihram, imo horminani hajju ngun, en andi mo haɗa waɗugol on ɗum. Imo haɗa waɗugo wañugol ka. Joni non mbarodi. Joni non o ɗon waɗi conci ihram. O yaha non o yi'a mbarodi o warani. E hoore mbarodi ndin tawa kadi ko jeyande kadi, ko goɗɗo jeyndi. Joni ko piiji ɗin no waɗɗimo ɗon ka. On ɗum ɗini. Yani, ko Allah wi kon, "Fa jaza'un mislu ma qatala minan na'ami." Ko embere ko wari kon ka mbarodi yeru ɗum ɗon, ɗum ɗon ko haqqe barno ko Allah farle makko kon yo o sottu ɗum ɗo, yo yoɓir. Ɓay non kadi ko goɗɗo go jeeyi ɗum ɗon, ɗum ɗo o ley na ɗum o ƴettata, o jonna jooma mbarodi ndin, o inna, "A, ɗum ɗo ko an jeeyi ɗum ɗo joni, o acca ko Allah wi kon." Joni o waɗay ko o jonnita o e coggu ko o jeeyi kon, yeru mum, o jonnira e Allah kadi ko Allah landimo kon yeru mum, ɓaawo wari ɗum ɗon imo hormini. Andi ko ɗum waɗi o inni misal e ɗiɗo piiji ɗiɗi wonde ma e gotol e majji wata sakkade ɗum. O wi, "Wa li anna al usra wajaba bin nassi." Sappa ɓangal ko waɗɗori ko ƴi'al. Al-Qur'an, ƴi'al hadise ngal, o wi wondema, "Fima saqati sama'u al usr." Ko ƴi'al hadise on ari. Fala yamna'uhu al-kharaju wal wajibu bil ijtihad. O wi ɗum ɗon wawata haɗude nga sappaɓal ɗon, yaa ko, yani wiyetee kon duuti leydi ndin ko yoɓirtee kon, ko tawata ko e tinnaare yimɓe ɓen e haldi fotti maɓɓe, ɗum ɗo wawata sakkaade ko Allah farli kon e muɗum. Donc, ɓe kañum ɗi ɗum fof yaada. Wa dhahaba Abu Hanifata ila annahu la usra fil ardi al kharajiyya. Imamu Abu Hanifa yaari wondema jooni sappaɓal alaa e ndin leydi waɗanteendi impôt. Jooni ko impôt on yo sakko zakka on ka. O wi, wa innama al wajibu fiha al kharaju faqat, kama kanat. O wi, wo ɗon ko waɗɗi, ko ngaray ko wonnoyte ko duuti ɗin tun, kono wonirno noon. Donc, ɗum ɗon tun woni ko waɗɗi mo. Wa anna min shuruti wujubi al usri, o wi kanko no jeeya e sartiji waɗɗagol sappaɓal ngal, ittude ngal, alla takuna al ardu kharajiyya, ko nde tawata leydi ndi wona leydi duutiyankoori, yoɓanteendi duuti. Kanko Imam Abu Hanifa o yaari ɗum. Jooni noon hiɓe anndi kanko o yaari feere, yaarugol makko feere ngol holli e ngon ɗum. Luttuɓe ɓen kañum ko feere yaari, ɓa yiiɓe janti, ɓe ɗa janta e ɓaawo ɗo fof. Ɓen ɗon kañum ko feere yaari. Jooni noon kanko ɓay o yaari e feere, ko hatonjini addaneede ɗo, ko wiiɗo ɗum ɗo ko ni on, lunndiiɗo ko feere fof on, ko on ɗon hatonjini ɓe addaneede dalil. Ko ɗum waɗi mo jonnani en ɗo dalilji, hadiseeji ɗiɗi, ma haa yeeso ton, ɗe tawata ko ɗum ɗon woni ko kanko Abu Hanifa o dallinori, fii wiigol wonde maaray, sappaɓal ngal, ɗum ɗon iwi e mayri ɓayndi mari yoɓugol duuti. O wi, istadalla al imamu Abu Hanifa, ay adillatu Abi Hanifa wa munaqashatuha, dalilaji Abu Hanifa ɗin kañum e jiltindirgol ɗi jiltindira toon haa faamo. Istadalla al imamu Abu Hanifata li madhhabihi, imamu Abu Hanifa dallinorani laawol makko ngol o yaarigol, awwalan bima rawahu Ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala, "La yajtami'u ushrun wa kharaji fi ardi muslimin." O wi wondema hawtitata, Nelaaɗo maaki hawtitata, tummbondirta sappaɓal ngal ka zakka, kañum e duuti ɗin e leydi julɗo. Il faut ɗi tawondirta e leydi julɗo. Ele jooni no annda, ina keefeero on inna wittu zakka ka, ko julɗo on. O wi, "Wa hadha al hadithu mujma'un ala du'fihi, aw ala da'fihi." O wi, oɗo hadise ino hawtita anndu darta e ɓe hadise, sellindira, sellindiro e mo ñawɗo ɗo, ɓe fotti, iɓe hawtiti wonde ma hadise on ko lowɗo. Infarada bihi Yahya bun Anbasa, ɓe wi oɗo, o weddori oɗo hadise an Abi Hanifa, ko itta Abi Hanifa, Abu Hanifa, an Hammadi, an Ibrahim an Nakhai, an Alqamata, an Ibni Mas'ud, an Nabi sallallahu alayhi wa sallam. O wi oɗo hadise, o tuugorde no yaari ko tuugorde hadise on o yewti ɗo. O wi oɗo eno fottana, eno mooɓa hawtida wonde ma hadise on ko lowɗo. On ɗo yonta dallinoreede. Hara selluɗi goo no woodi, ɗi tawata no luutondiri e makko. Qala al-Bayhaqi, Imam Bayhaqi o maaki fi Ma'rifati Sunani wal Athar, hadha al-madhkur innama yarwi Abu Hanifa an Hammad an Ibrahima min qawlihi, farawahu Yahya hakadha marfu'an, wa Yahya bun Anbasata makshuful amri fi da'fi li riwayatihi an ithiqat al-mawdu'at. Qalahu Abu Ahmad bun Adi al-Hafiz fima akhbarana bihi Abu Sa'id al-Malini anhu, wa da'afahu kadhalika al-Kamam bun al-Hammam an a'immati al-Hanafiyya, min a'immati al-Hanafiyya. O wi, Imam Bayhaqi o janti e nde ɗo, e oɗo deftere Ma'rifatu Sunani wal Athar, o wi oɗo ɗum ɗo ko janta ɗo, annde ko filli ɗum ko Abu Hanifa o ƴetti ɗum e Hammad e Ibrahima, on ɗum e konngol ko filli ɗum Yahya oɗo, wonde ko ɓantaaɗo, hadise on ko ɓantaaɗo. O wi Yahya bun Anbasa oɗo noon fiyaake makko on no wirti, no waali e kene pet tan, no ñorta haa laaɓi. Yortooɓe, ɗaɓɓitooɓe hadise ɓen e tuunirɓe ɓen, ɓe ñorti ɗum, weƴƴiti laɓɓini koy, wonde ma lorral alaa toon si tawii hadise makko no lo'i. Ini sabu na o filloto hadise e immorde e yimɓe hoolaaɓe, kono hara o waɗati hadiseeji ɗe mawdu, lernaaɗe tun, o inna koye kaari en de iwi tawa hadiseeji ɗen ko eɓɓaaɗe tun wallina. O wi ɗum ɗon Ahmad bun Addi al-Hafiz, oɗo, kañum kadi, o wi e kon ko yewti ɗum Abu Sa'id al-Malini anhu. On fillotooɗo ɗo hadiise, hadiiseeje makko ɗen, Kamal bun Hammam, o ɗo ko jeyaaɗo ka ara almaami ɓen, ka Abu Hanifa. On anndi hay fii Abu Hanifa e dallinorii hadiise o ɗo on, kono jeyaaɗo on, almuɓɓe makko, almuɗo makko on ka mazhabu, haɗaali holli lu'ugol hadiise on, parce que o bambanaali feere karamoko makko nden, ko o bambani ko on to, ko ka goonga on yaari ɗon ɗen. Ko ɗum waɗi, sinaa ɗum si ko bambangol mazhabu on, wonno no ɓayi ka mazhabu on, karamoko e mazhabu on dallinori kanko ko jeyaaɗo e almuɓɓe mazhabu on, ko ɗon o yaara en. Ɗiɗi on, wa bima rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud an Abi Hurayrata anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mana'at al-Iraq qafizaha wa dirhamaha, wa mana'at ash-Sham muddayha wa dinaraha, wa mana'at Misr irdabaha wa dinaraha, wa udtum min haythu bada'tum. Qalaha thalathan. Shahida ala dhalika lahmu Abi Hurayrata wa damuhu. Lahmu Abi Hurayra wa damuhu. O wi'i, no jeyaa e ko filli Imam Ahmad, Imam Muslim e Abu Dawud no filli e hadiise mo Abu Hurayra kadi filli, wonde Nelaaɗo maaki, e ɗee ɗoo leyɗe ɗe tawata ɗee ɗoo udditaama fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Maa ɗum leyɗe tawayɗe julɓe ɓen komandike ɗe, jooni tawa yimɓe no e majje ton, ɓe duwaa jonnude duuti, ɓe duwaa ittude goɗɗum ɓe adda. Jooni eɗen anndi si tawii jooni woni ɓay hari fewndo on saa'i ɗon fow, hari ko Madina woni honto, an lontal ngal. Jooni non anndi ko ka lanɗo woni wo, haray ko ɗon ɗin leyɗi ɗon komandi région ji luttuɗi ɗin. Jooni wayi wa si ɗiɗa ko région ji honto Madina ɗin, ɓay on saa'i ko Madina woni Lislaam honto galal mum ngal daƴƴere nden ko ɗo woni. O wi'i jooni non tawi ɓen ɗon ɓe addayno ko ɓe ittetee ton kon addete. Wano ka wonɗen ɗoo ni jooni, kala ko wi'aa yo leydi ndin addu, Nzerekore adday ko mum kon, ɓe Labet, ɓe Moyenne Guinée adday, Haute Guinée adday, Guinée Forestier adday, fof mooɓindire honto ko Basse Guinée woni adde. Basse Guinée ɗo kadi naa fof Kindiya adday, Télimélé adday, ko honto addete? Ko ka gouvernement on fewndo duuti ittete, eɗen anndi ko non wonano ittireede ka. Itteteno toon fof mooɓe adde ka, kono ko laamu ngun nga wonaa jonneede. Hay si mooɓaama ka préfecture ji, kono si laamu ngu wi'i teli yo ar nga, ɗum ɗon ko aray ɗum. Jooni noon o wi'i honɗum? Wonni wo wonde Irak ɓe haɗiino ko ɓe etaynoo kon ɓe adda. Ko wiyetee qafiza, qafas, no wayi wa tawi ko nanndo e ɗuma, ko nanndotiri e ɗuma, e honno wiyetee ñakka hum. Anndi wano ñakka lagiiɗo no wayi wa cannga hum. Jooni noon ko koye cannga o sañirtee koye noon nanndintinaa e ñakka hum kon jooni, ko deɓe mum saccetee ɗum ɗumanne. O wi'i kañum e mbuuɗi maɓɓe ko ɓe ittaynoo kon. Ko wano noon kañum kadi, Saami kañum kadi haɗi muudoore mum nden, ɓay mo Saami no anndiraa law etirgol muudoore. Ɓen ɗon kadi haɗi ko mum kon. E diinaruuji maɓɓe ɗin. Ɓeeɗaa ko dirhamu marnoo mbuuɗi, ɓeeɗaa ko diinaaru marnoo mbuuɗi. O wi'i ko wano noon Misra kadi haɗi e irdabu mum on. Irdabu kadi ko nafsu shay'in, no sariya mum kun. Yani deɗo ko sariya mum ko etirta kon, ɓen ɗon kadi acci ettude ɗum ɗon, wa diinaaraha e mbuuɗi mum ɗin. Ko ɗum woni ɗo mi maana. Ko etetee kon ɓe acci addude, mbuuɗi kadi ettetee ɗin ɓe acci addude. O anndi jaka hari ɓe adday honɗum, ɓe adday ko etetee, ɓe adday kadi mbuuɗi. Jooni noon ɗum ɗon fof acci arde. On wonti ka fuɗɗinoɗon ɗon, hari ko onon ɗo tun ko mooɓuɗon ɗo, o ko ɗum ɗo wona senndeede. Jooni noon ɗum annike, parce que si yehi haa jooni tawi kadi ko itta toon kon senndanteeɓe no toon, ko honno ardata ga? Ko itta toon kon ko ɗo wona senndireede, kala ka ko ittira toon. Idan, o wi'i Nelaaɗo maaki ɗum ɗo laabi tati. O wi'i Abu Hurayra wi'i wondema seedike ɗum ɗon. Hakkin tentingol makko ko o naniri kon Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O wi'i wo teewu makko ngun tigi kanko Abu Hurayra, ƴiiƴam makko ɗan no seediti ko ko Nelaaɗo maaki ɗum. Seede waɗnaa e ɗiɗi, o jikkitaaki so tawi hara o naniri ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. On artii ka fuɗɗinoɗon ɗon, ka fuɗɗornoɗon ɗon. Hari ko ko onon ɗo mooɓuɗon Madina ɗo o e leydi ndin ɗo o, ko ɗum ɗon tun wonɗon senndude. Ga jooni noon ko iwatti iwde nokku goo ara yahi haa toon kadi tawi ko toon senndirtee ko heɓori toon kon. Jooni mi anndi on wonti ka wonnoɗon ngol law. O wi'i, "Wa laysa fi hadha al-hadith dalalatun ala adami akhdhi zakati min al-ardi al-kharajiyya." O wi'i, kono ɗum ɗo dalil alaa ko tindini ɗo wondema zakka ƴettataake e leydi ndi duuti woni e muɗum. Faqad awwalahu al-ulama'u ala ma'na, karamokooɓe ɓen firtiri ɗum ɗo e firogo annahum sayuslimuna, wonde ɓee ɗo ɓe fof ɓe silmay, wa tasqutul jizyatu anhum, jizya duuti ko ɓe jonnaynoo kon, ko ɓe ittaynoo kon, ɗum ɗon fukko e haqqe maɓɓe, hara Iraq ittata duuti, jonna julɓe ɓen, Misra jonnata jooni, si ɓe fof ɓe woni julɓe, duuti haray fawaaki ɓe. On anndi jooni haraji on, masalan, iwi e maɓɓe ko ɓe etaynoo kon. Hannde kadi ko luttani ɓe honɗum? Ko zakka on tun ko ɓe ittaynoo kon, ko ɗum ɗon zakka on ɓe woni ittude, amma duuti ɗin iwi e maɓɓe. Aw annahu isharatun ila al fitani, ma ɗum ɗon kadi no firto goɗɗum ngo ko jopande fitnaji, allati taqa'u akhir zaman, ɗin ɗi no waɗa ka sakkitorde zaman, al mu'addiyati ila man'il huquqil wajibati alayhim, ma tawa ɗin ɗon kadi masiboji waɗay ha tawa ɗum ɗon haɗi haqqeji waɗɗiɗe e hoore ɓe ɗo ittugol ɗi adda. Kono no anndirɗen ɗo sa duuɓi feƴƴuɗi, wano Irak kon ɗum feƴƴini ka e leyɗe e ko nandi e muɗum. E Shami, wonna ko ɗe ɓay, eɗen anndi Shami on no jeyaa e muɗum, e Siri e ɗuma fof ko e nder Shami on jeyra. Ɓen nambaraji ko ne, ɓen naafi ƴantigol duuti, wonta ko walleteeɓe, o liyeeyo ɓe ittine goɗɗum. O yi min zakatin wa jizya, tawa ɗum ɗum e haɗi haqqeeji ko waɗɗi e maɓɓe ko immorde ittugol zakka kañum e jonnugol duuti wa gayrihima, e ko ina ɗiɗo kadi ko ɓe ittayno. O wi no mon ɗum, qala Nawawi, Imamu Nawawi maaki, akhadha ta'wilayni, o wi o jokkiti batte ɗiɗo firoji ɗiɗi, ko ɓe ɗo, kanko ko ɓe firiri ɗo, o wi law kana ma'na al hadith ma za'amuhu, la lazima an la tajiba zakatu darahima wa dananira wa tijarata wa hadha la yaqulu bihi ahadun. O wi wo so tawino hara hadise on ɗo kono ɓe ga wiiri noon wonde ma hadise on ɗo no dallinore ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O wi harayno zakka on waɗɗaaki kadi ka mbuuɗi, waɗɗaaki, par ce que o yewtiri awdi mo ɓe acci addude ko ɓe etayno, ko ɓe acci addude mbuuɗi. A warayno zakka waɗɗaaki e fof e mum. O wi so tawi ko ɗum dallinorte no wiigol jooni, haray ɓay leydi ndin ko haraji hannde kadi, ko julɗo golli e mayri, ndi mari duuti, jooni haray duuti ɗin iwata. Awa harayno kadi mbuuɗi zakka on ittata kadi ka mbuuɗi, ko ɗum o faala wi. O wi ɗo. Kada dirhamji ko ɓeya jonnayno kon Irak. Ka dinaruji ko ɓeya e Saami jonnayno kon, kañum e Misra. Wa tijarati, harayno ka julayagal men kadi waɗɗotako. Wa hadha la yaqulu bihi ahadun. Hay goto woltangol ɗo konngol. Wiigol zakka waɗɗaki e ɗum ɗum. Salasa tati on, rawa Adhagan Bahar al-Malik lamma aslama, qala Umar bin al-Khattab, sallimu ilayhi al-arda wa khudhu minhu al-kharaj, wa hadha sarihun fi al-amri bi akhdhi al-kharaj duna al-amri bi akhdhi al-ushri. O wi fillama kande wonde oɗo, o woni inde mum ɗo, oɗo lanɗo nde o silmuno, on Umar bin al-Khattab ko fewndo ɗon tan Seydina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu o naati l'islam, wi daga han, o wi nde o silmuno, o wi Seydina Umar wi honɗum jaɓe e junngo makko. Andi no ara sallama jonnugol, no ara sallama kadi jaɓugol. O wi jooni noon jaɓe e junngo makko, e juma kan jonniteemo leydi makko ndin, jonniteemo leydi ndin, sallimu ilayhi al-arda, jonnemo leydi ndin. Kono noon, wa khudhu minhu al-kharaja. Jaɓon e junngo makko duuti leydi ndin. Ɓaawo silmi, leydi ndin accide e mo makko, mayri o golla, ɓay ko gollo o. Kono noon, yo jonnu duuti ko o woni golle ton ko. O wi ɗum ɗo, hadha sarihun fil amri bi akhdhi al-kharaj. O wi ɗum ɗo no laaɓi pos, no ɓangi wondema duuti ɗin ƴettete e junngo ndin ɗon leydi. Duna al-amru bi akhdhi al-usri. Hara o yamiraani kanko Seydina Umar, o yano ƴette e junngo makko, duuti ɗin ƴetton junngo makko kadi, sappa ɓanngal. O wi ɗum ɗon fof ɓenni ɗum ɗon kadi ko dalil. Kono, wa hadhihi al-qissa yuqsadu biha anna al-kharaja la yasqutu bi islamihi. O wi o qissa ɗo, ko faandorte, ko faamete ɗo, ko faanda e muɗum, ko wondema fii o silmi, wondema duuti ko waɗɗi mo kon ɗum fukkaake e haqqe makko, ko yo anndu ɗum ɗon. Si mo jiɓino awa so tawi woni ɓay jooni ko duwano o jonnude kon, duuti ko jonnano kon, ɓay o silmi ɗum ɗon gasi hannde kadi, ko yo anndu awa haa jooni ɗum ɗon no waɗɗi, ɓay tulle ndin accaama e junngo makko. Par ce que eɗen anndi, en janngi ka fuɗɗoode ko wiyetee haraaje, ko ndin leydi ndi tawata julɓe ɓen do waɗi doole, udditiindi, ɓe ƴetta ndi, ɓe acca kadi e junngo yimɓe mayri on, yo ɓe gollu e hoore ko haalda fotta, ko ɗum ɗo ɓe jonnata. Jooni noon, oo ɗo ɓay ɗum waɗi fii ɓannginangol mo awa duuti ɗin no waɗɗii mo haa jooni, ɗi firtaaki, o ittay ɗi, ko ɗum ɗon oo ɗo qissa ariri fii muɗum. O wi'i, "Wala yalzamu min zalika subutul usr." Ɗum ɗon waɗɗinta fi wa Seydina Umar wowlaali fi sappaɓal ngal. Ino annda kala julɗo golluɗo o heɓi sappaɓal, hannde kadi zakka on no waɗɗii mo ɗum, hewta haa ka o janto ɗum ka nder qissa ton. Kala mo ko ɓen no wi'iri non. O wi'i, "Wa innama zakara al kharaj li annahu rubbama yatawahhamu suqutihi bil islam." O wi'i, ko o jantike ɗo, o Seydina Umar jantike ɗo duuti ɗin. Ko waɗi no gasa ara ka waham ka wi'i ka, yani ka tuume, ka tama'u wondema e neele, sabu ko woni julɗo kon ɗum ɗon duuti ɗin hannde kadi fukkike hakke makko, yani fukkike o yoɓata. Kana kal jizyati, wano duuti ɗumani ɗin. Haraaju on anndi ko duuti leydi ndin, jizya ko duuti hoore nden. Ko ɗum sen, eh? Sagalle, ko ɗum ara. Ko ɗum ɗa ko waɗɗorto ka e sabu neɗɗanke on e kama ko ɗum ɗa ko waɗɗi ka leydi, ko ɗum wi'a haraaju on, ko yalti ko leydi kon, ko duuti o, kono ko duuti yaltude e ko goɗɗum golla. O wi'i, "Wa amma al ushur, amma sappaɓal ngal, fa ma'lumun annahu wajibun ala al hurri al muslim." Ɗum ɗon ɗon alala, no annda sappaɓal ko on tirani kon, ɗum ɗon no waɗɗi e dimo julɗo fof so heɓi ka zakka. Falam yuhtajji ila zikrihi, falam yahtajji ila zikrihi. O wi'i hatonjina e jantagol fii ɗum ɗon ka nder qissa ɗo. Kama annahu lam yadhkur akhdh zakati al mashiya minhu. Wano woni non mo wano jantaade kadi, o ina kadi mummunteeji, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ka neemoraaɗi kadi ƴettete ka. Kono o jantaaki ɗum ɗon kadi, ɓay no annda ɗum ɗon kadi sino toon no waɗɗii mo. Wa kadhalika zakatu naqdayni, ko wano non kadi zakka kaŋŋe on e kaalis on o jantaaki toon. Wa ghayrihima, e ko ina ɗii ɗo, sabra ɗum ɗon fof no annda no waɗɗii julɗo dimo so o heɓii nisaabu mum. Aw li anna Dabhan lam yakun lahu ma yajibu fihi al ushur. Ma hara, ɗum gasa toon no o mara toon ko yoni, ko waɗɗi e makko ittugol sappaɓal ngal. Jooni ko heɓata kon, yani hewtaali nisaabu zakka on, ko ittante zakka. So o yoɓii duuti ɗin, ko lutti ko yonata nisaabu, ko zakka ittane e mum ɗon, ko ɗum hatonjinaara ka jante fii muɗum. Kono ko jaɓeten ɗo, ko wondema hewta haa ka julɗo o yeete moodi a itte zakka. Ka woni julɗo ɗon mo anndi o itte zakka ka. Donc, ɓay ɗum ɗon o anndino ka julɓe ɓen ka o silmi ɗon o jaɓi, jooni hannde kadi o anndi ɗum ɗon, ɗum ɗon ko bee. Amma ko lutti kon ɗa, ɗum ɗon ko ɗum ɗon o yeetete ko sikkayno o iwi e haqqe makko, ko jooni o anndu haa jooni non waɗɗi toon, parce que ɗum ɗon ina duuti hoore makko ni, o wiide ko duuti ko yalti kon ka leydi ka woni golle ɗon ɓay julɓe ɓen jonnitino. O wi arba'a nayi on, wa anna amal wulati wal a'imma ala adami jam'i bayna al ushuri wal kharaj, wa hadha mamnu'un bima naqalahu Ibn al Munzir. O wi wondema gollitirgol ɓee ɗo halfinaaɓe fiyakuuji julɓe ɓen e almaamiiɓe ardiiɓe ɓen, ɓen ɗon e ronkugol gollitirde hakkunde sappaɓal ngal e ko yalti kon ka leydi, duuti leydi ndin, o wi ɗum ɗo ko haɗaa ɗum, sabuna ko sabu ko eggi ɗum o ɗo Ibn al Munzir min anna Umar ibn Abdul Aziz jama'a baynahuma. O wi Umar ibn Abdul Aziz hawtindiri ɗi ɗiɗi non, wondema o ittay ɗon no duuti ɗin, o ittay kañum kadi, on no wiyete sappaɓal ngal. O wi khamsa joyi o, wa anna al kharaja, on ɗi jooni ko jaabitagol ɓeeɗa e dalilji maɓɓe ɗin, ko ɗum jaababuye ɗin ɗon wona arde, ko ɗum woni munaqasha majji on. Nde dalilji ɗin ari, jooni ɗum jaababuye majji on no arde. Est-ce que ɗi dallino, ɗi yoni dallinorde ka, ɗi yona dallinorde? Ɗi ɗon hollude wonde ma haray ɗum ɗa ko dalilji ɗin ɗon ɗi wawa e dallinoreede. O wi anna al kharaja yubayinu al ushur. O wi ko wiyetee kon sagalle on ɗo, ma hono kan, hono duuti ɗin ɗo, ma impôt on ɗo, no serti, kañum e sappaɓal ngal. Ɗum kala e mum ko feere. O wi fa inna al kharaja wajaba uqubata. O wi ko wiyetee kharaaju ɗon no waɗɗi ko lette, yani ko yagginir ɗum on tigi fii jaɓugol haa tawa ko yo o doole. O anndi si tawi o doolanooka, no gasa ɗum ɗon, o alanooka tan ittineede ɗum ɗon. Kono nde tawde ko doole, ko yaggingol ɗum ɗon heddi ɓen kadi yagga ɗon, wota ɓe yaaru ɗum. Baynama al ushru wajibun ibadatu. O wi sappaɓal ngal ko waɗɗi ɗum, kono ko dewal kadi, ko ngal Allah fani. Wala yumkinu ijtima'uhuma fi shakhsin wahidin, fa yajiba alayhi ma'an. O wi wondema wawata newaade hawtugol ɗi ɗiɗi non e neɗɗo gooto, e ɗiɗi non ɗi waɗɗo e makko nde wootere. O wi ɗum ɗon haray o wawata wonde. Wa hadha, o wi ɗum ɗo sahihun fi halatil ibtida'i. O wi ko non no waawi wonde ɗum ɗon no sella e non ka arano, walakin mamnu'un fi halatil baqa'i, o wi kono non, wo haɗa ka je taw har ɗum ɗon continue e non ɗum. Wa laysa kulli suwaril kharaji asasaha al anwata wal qahra. O wi wondema ɗum ɗo, ko selli kon, wawata wonde hara haraji fof, leydi tawayde ittante impôt fof, ndin ɗon fof muɗum, ko tawayde ko udditira ɗum doole. Ko udditira doole, ko wi'a yo taw ɗum ɗon, kañum e ɗum ɗa, fof heddoto ɗon, taali ɗi non ɗi way. O wi fi honɗum, bal yakunu fi ba'di suwarihi ma adami al anawat. O wi sa'i goo leydi goo no wona haraji kono hara e mbaadiji mayri on, e noneji mayri on, ina ko udditira doole. Kama fil ardi al qaribati min ardi al kharaji, aw allati ahyaha, wa saqaha bi ma'i al anhari sigar. O wi wano leydi ɓattinde, leydi wano ɓattodiri alhaali mayri on e ndi leydi, tawa ndi ko leydi udditirandi doole, ndi tata ɗum ɗum no fawi e mum. Wano ndin tata, ndin leydi ndi tata o wurniti ɗum, kanko julɗo on, ma ɗum o yarniri ɗum ndiyan canɗi, wano ili, ko ilirte kon hara ko ɗum o wurnitiri leydi ndin, haa ndi waawi aaweede goɗɗum e mum, ɓayno woodi leyɗe goo tawa sinaade waɗa ndiyan haa ɗum anna piiji waawata wuurde. Wano leydi Misra nin ɗon, masalan, ɓe waawata remude e leydi mayri on fof, si ɓe adda leydi ɓaleeri tawa ɓe jilli, ɓe yilto kadi ɓe yiila niiluwol ngol e majji. Ɓe mari tren adda e ɗo leydi ɓaleeri, ko mi wayatno ko ka Omar Bashir en to ɓe ittoyta ndi Sudan. Ko toon ɓe nokkoyta ndi, wano o ɓe ka nokkita ɗo naɓira ni. Ko noon ɓe nokkita leydi ɓaleeri ndi, ɓe ara ɓe jilla e njaare on. Si ɓe jilli e njaare on noon, hannde kadi ɓe adda, ɓe yiila niiluwol ngol, ɓe waɗana ɗum jooli, ko ɗum ɗon yarnata leydi ndi. Donc ɗum ɗon fof, jooni, ɗe julɗo no jogii ɗum ɗon, haray no ɓattondiri e ndi leydi ɗa. Fiyo ɗum, so tawi ko gouvernement o woni waɗde ɗiɗo fof haa gayna, inna arno rema ɗo, anndi haray ɗum ɗon no ɓattondiri ka alhaali e leydi haraji ɗin, ɓe inna ar golla ɗo, kono ɗum nde soñuɗa o ko wonde kaari ɓen henndoto. Kono ndi wiyataake kadi ardul haraji tigi tigi. Par ce que yo na waɗa anndi guerre haa yimɓe ɓeydo silmi ma ɗum anndi. O wi'i, sadisan jeegom, anna sababa kulli min al haraji wal usri wahid. Sababuuji ɗin, o haraji ɗo, kañum e sappa ɓanngal fof ko gootum, wa huwa al ardu namiyatu haqiqatan, ko leydi tawnondi no ɗaani, no deƴƴi fii muɗum ka haqiqa. Aw hukman, ma hara ka ñaawore nde wi'i ko ɗum, bi dalili annaha law kanat sabaha, tawi no hara woni ko leydi ɓekkiri, la manfa'ata laha, ndi mara nafoore muɗum, la yajibu fiha kharajun wala ushrun. Ko leydi ɓekkiri tata remataake, fusu mannataake, hara yo ɗum nafoore alaa e mayri, ndi alaa ka huutoreede. Hara yo waɗɗataako e mayri, hay huunde e ɗiɗo piiji ɗiɗi ka. Ɓay ko ko yalti ko wona wiyeede e duuti mayri,